Kokena animal mon Rebe Africa Hayo yam yo Hayo yam ye Hayo yam yo Hayo yam ye Hayo yam Rebe Africa Nyarama Nyarama Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal jettuɗen Allah en jooli Mouhamadou Thioubara ɓurɗo windere en jetti jinnami men en juuɗum papa men wasil men Nurdine Hamad Aliou Rahi gorko mo Daara Halaɓe en dewre makko en juuɗum ɗon dendagal seramɓe Fuutankoɓe goni dunde Baba Adama he en jetti Allah kadi hande dokkuɗen cellal hokkin coftal ha mbawɗen adde joɗanade bandiraɓe jonde men nde kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha émission meɗen Debbo Africa taw ko ɓinguel moon badiragel moon bandiragel moon dewel ni ken wiide Sali Dia debbo mañam liidu bani buuɗi sippata toroɓe sippata jamdi he waɗan ɗon hande kadi en garti ɗo émission meɗen Debbo Africa tawno mboɗa andi on jewni Debbo Africa kono Debbo Africa kadi yewnino on hande noon mboɗa andi on jii kadi Debbo Africa kadi e facette goɗɗo nde tawno oɗon kewno yiide Debbo Africa wodomo Sali Dia invite wona sara mum kono hande ko min goto jooɗi ɗo nde tawno sen mbi Debbo Africa tan haalata koye rewɓe Africa so wiyama debbo noon wiye debbo jambar so wiyama debbo Africa wiye debbo jooɗiɗe nder galle o ene reeni sukaɓeɓe kono noon so wiyama debbo Africa wiye debbo mesalal ñootowo hande noon son jii kam ɗo min tan goto ko adde tigui addan hande toɓɓere nde tawno so wiyama télé Pindi TV tan ko télé tigui garɗo daranade rendu ngo nde tawno koye ayawo hen yimɓe mbawi findinede hen yimɓe mbawi famminede kono kadi ko hen yimɓe mbawi waajede min jooɗoraki ɗo noon sababu nde eɗen ɓuuri yimɓe haqqillaji walla eɗen mbawi koɓe mbawa ala ko feccirtande Allah fecci men enen eɗen jooɗini ɗo bandiraɓe ko on banggue enen nden loore Allah hokki meɗen eɗen lowa ɗum tagui so tawi wonko kewi bandiraɓe gaari kolliti en mbawten ko arde jettinen bandiraɓe ɗum ɗon noon hande Debbo Africa ari tigui ko addude thème walla mbiyen ni adi tigui ko addude lowdi nde ganduɗa won famille gurɗo ɗum noddi Sali Dia haalan ɗum toɓɓere nde ne ari hollide bandiraɓe beele eɗen mbawi dañande ɗum solution ko ardi foof ko salminde bandiraɓe worɓe ɓe e kayiraɓe ɓe woni ardiɓe galle ɓe bandiraɗo gorko Dawoudou Moussa Dia Allah jarama o jarama so lingo yari karawo yettu Allah yetta lawƴoɓe kore kono noon ko mawni ko tigui sehil makko Harouna Moussa Dia ha toto Burkina Faso ballo miskineɓe o kono noon ko noon tigui directeur médecin général Kawba Samba Diop oɗo ardi bonnani ko ɗon dewrten calminen personnel Pindi kala yeeɓiyankoɓe Pindi kala to goni dunde Baba Adama nde tawno ko noon goni doole Pindi so tawi télé ɗe mbaɗanoma matériel joƴƴinama ɗo moyen ji jaltinama waɗama on jeeɓani yahata hay nokku wadde Allah jarama on onon yeeɓiyankoɓe Pindi TV woni mbimini hande gadduɗen ko lowdi ndi gadduɗen ndi idi foof ko hamnade e yurminade kono noon koye aduna woni nde tawno so wiyama aduna tan ko beldi e mettude woni hen kadi so neɗɗo woni e aduna tan foof maayi kono noon tinnare ene wodani neɗɗo e aduna he nde tawno aduna ko gasi ha laaɓi lowdi ndi ko ni yaari won famille goto mo ganduɗa ko jiiduɓe e yummay baba ha e jiiduɓe baba nde tawno mawɗo galle o walla mbiyen baba galle o ko neɗɗo ɓesnuɗo guila e rewɓe ko neɗɗo ɓesnuɗo kadi ha e sukaɓe so nani wiyama ɓesnuɗo guila e rewɓe omo jogui rewɓe ma gon tato kono kadi onon ko bawɗo galle makko alhamdulillah rabbil alamina Allah omo ɓesni kadi e sukaɓe Allah resi en reeni en ha Allah waɗi e ɓiɓɓe makko hen goto ene woni to e caggal leydi caggal nde Allah walli ɗum ɗanni law dañi kadi law taw kadi nde ɗanni dañi nde ene tawi kadi mawnum en kadi ene ɗañi ene dañi machallah Allah waɗi ha woodi dumuno goto ummi caggal leydi arti tawto miñiraɓe muɗum woni kadi sehil miñiraɓe muɗum no fewi ndeysan baniraɓe mum rewɓe goni sehilaɓe mum takkodire mumen ko ñalle mumen fof koye muɗum walata
ko waale mon fof ko mumen ñallata wadde mbiyen famille nanodirɓe ndeysaan yiɗodirɓe jaggodirɓe so ari galle he a wawa andude ko ɓe jiidi yumma walla ko ɓe jiidi baaba nde ari vacances adan jinnama mbiɗum yo ndes wi ala min ari kam tan addi kam tan komi ɗannima mi heeɓi kayitaji am woni toon dumunno juɗɗo mi arti yiido on kono mi artan taw resté mo jogui complicité mawɗo noon hakkude makko e sœuruji makko surtout kadi kumbajo o ko sehil makko hayde o ari vacances ɗe ɓe ceertata ko kamɓe tan gondanno ha guure goɗɗe ɗe ganda to e nder Fouta cikkanno ni mata ko omon ƴamƴam makko taw ko kamɓe jiidi yumma e baaba nde tawno kala ɗo yiya ma yi miñiraɗo on woni sara makko Allah resen rendi en o woni ɗo vacances makko ha vacances makko gasi o ruttiti caggal leydi o monto e leyɗele tubakoɓe Europe Allah waɗi miñi ko debbo mo ganduɗa woni afa mabɓe debbo o mo Kumbo rewi o kañum ene wonno ga e Dakar ene jangganno ga e métier Allah waɗi woni koye galle Sehil Bamum galle Sehil Bamum mo gondi o noon ko jinnaɓe gonnuno guila caggal leydi kamɓe sukaɓeɓe ɓe gari ɓe tawi kadi jinnaɗo debbo e jinnaɗo worɓe fof ko sehilaɓe ɓe gari hankkadi wonti enɗam mawniraɗo woni bandiraɗo debbo afo wonno koye galle ɓe ɗon ene jangga métier yiiɗon ɓi goto e galle he yiɗinimo ɗum kanko bandiraɗo gorko gonɗo Europe o caggal nde o arti vacances o ruttiti wimo tawde Allah waɗi afu meɗen on risi ha paari dañi debbo hande kaw poɗɗo reste mboɗo yiyanma ɓi bam meɗen kaari eɓe yum meɗen kaari tawde ko cehilagal hankkadi ha wonti en ɗam ha enen sen gari ɗo e Dakar margade baaɓe meɗen ene jogui galleji ɗo e Dakar ko locataire uji goni hen kono sen gari koye galle mabɓe gonten hankkadi cehilagal wonti en ɗam mboɗo yiiɗi ndesa oɗo ɓiɗɗo waɗi fier tan waɗi présenté hakkude mabɓe o wi suko debbo o kanko gorko o o jaaɓi ɓe kolli ɗum jinnaɓe ne bilti mbi so tawi dañi ɗum ala ko kalata nde tawno kodde mumen duufe kosam mumen Allah waɗi dewgal ɓennina o ummi ɗo kanko suko debbo o o hurtoyi Fouta o tawi toon famille gorko o yiɗi fof ko jinnaɓe jaɓɓimo jaɓɓorimo ko ɓiɗɗo tigui par ce que hakkude mumen e jinnaɓe makko ko cehilagal tingal woni ɗon bandiraɓe rewɓe jaɓɓimo guila e bandiraɗo debbo afo o woni baɗɗo dewgal o hay kumbajo o kañum fof ƴettimo pawimo dow jagganimo ko ƴeykiraɗo e nder galle he ala ɓe jaggimo ko ɓiɗɗo e nder galle he par ce que ɓe ƴeewi ko sababu gonɗo ɗo noon hakkude mabɓe ne weeli ene wayno sukara ɓe piija eɓe jaala eɓe gona e jaam Allah resen reeni en ɓe goni ɗon ha vacances gorko o gasi kanko janggo gorko ruttiti Europe kanko arti ɗo e nder Dakar galle bam makko omo jangga kumbajo kañum nal itti ɗum ɗo nawi ɗum caggal leydi tawi toon joom galle muɗum woni toon duuɓi ɗiɗi ha Allah waɗi arti en artide reedu taw no woni cowiɗo babiraɗo ne jogui ɗo galleji e Dakar ɓandu ndu welani wawa wonude Fouta woni ɗo goto e galle babiraɓe babiraɗo noon galle mum ko locataire uji goni hen kono oppi hen appartement goto mo ganduɗa sukaɓe mum kala garɗen wona hen kumbajo woni ɗon nde wonno ɗon ha kanko debbo desaɗo e nder galle o yum makko noddi kumbajo wi ɗum mbaɗa andi tikko e galle bamma gonɗa kadi on donkani ɗo gonɗo en Dakar kono sinno ko sagama arti ka cowiɗo hay goto a wondani ɗo e famille ma koye locataire uji tan gara tawata min ɗo e nder galle amin he enen fof kon gotum par ce que cowiɗo mon fof ne andi debbo cowiɗo wona ene siiri ene wona kañum goto surtout ko reedu dikkuru kankone kumbajo o wona neɗɗo jiɗɗo fawade kono jinna makko nani ɗum mbimo ya galle ma to gonɗa ɗo galle bamma e galle to paɗa to fof ko gotum par ce que aɗa andi hakkude amin no wayi o jaaɓi yaade o tawoyi ƴeykiraɗo galle bammum woni ƴeyki komo ganduɗa bandi ko gorko resi ɗum taw ɓiɓe afo woni joom debbo afo woni bannoɗo dewgal hakkude mabɓe o woni bandiraɗo debbo afo taw kañum ne dañi dewgal ene resa ɗon e galle e nder leegal he o ari mo wonde ƴeykiraɗo e nder galle he o ari omo addori won noon ummi ko caggal leydi eɓe gonde e jammaji mum hondu ɓumdu o ñamata ko o ñamminani joom suudu bandi ko gorko ɗo yahata fof yo koɓe jaadu hayso hetti comci o hettano ɗum malgré ko kañum woni ƴeekiko kañum woni joom suudu bandi ko gorko kañum foti waɗandemo kono mo jaggi tan ko miñum
ko miñi ko kadi kamɓe gondi woni kadi koye galle bammo mo yonna hakkunde mabɓe kadi Allah waɗi kamɓe gondi e nder suudu wotoru ndekete ƴeekiraɗo wonko soomi kamɓe fof ɓe ganda ƴeekiraɗo yi complicité hakkunde bandiraɓe rewɓe e gorko no wayni o yiɗi tamde gorko o miijimo so tawi o bonnani hakkunde ƴeekiraɓe ɓe e bandiraɗo e joom galle makko o woni hakkunde bandiraɓe worɓe e bandiraɗo debbo o dañata ko yiɗi kamɓe ganda eɓe jaggimo tan ɗoɓe jaggimo ɗo so are mabɓe o fijo o jala ndekete so tawi o yeehi omo haalde gorko o téléphone ko goɗɗum o haalata o ñallata ko wiide ƴeeken mbi kam ni mbaɗi kam ni surtout kanko ƴeykiraɗo cowiɗo garɗo mo wone e galle bamum on tinani en haydara nden koye temps uji Skype ƴeykiraɗo ene wonde makko e suudu wotoru kanko so fini ko dawowo ko janggoyowo kañum woni ɗo noon woni cowiɗo bandiraɗo gorko ene noddu ɗum complicité nan hakkude mumen no noddita ñande fof banum debbo ene jewtani ñalla yewtude kira yewtude so ari o tawi gorko ene yewtude e banum debbo o tan o change yeeso kono bandiraɗo debbo o famani ndekete ɗum woni ko welanimo o fini ha ñalawma goto ndekete o noddi joom galle o joom galle o wona celluɗo o wonano celluɗo kam pilito par ce que o rafanoma haw tampino hankini o nawa hôpital o waɗa perfusion ngaji fof ordonnance o fof hawde ko 70 000 nde wino noon joom galle o fini neldimo kalis ndekete ko joguiɗo yangue ɗo jogui to ko koreji mabɓe o ganduɗa kadi won sukko gorko goto ene wonno e nder galle he eɓe jaltidanno avant mariage mabɓe gorko ne andi ɗum gorko ne hirde hakkude mabɓe yiiɗa o yaha toon par ce que ne andi omo jokkodiri suuh gorko ha joni o suusa waynorade gorko o fayi ko galle ɓeɗon walla ko ɓen jogui yangue o waɗi deal makko pour wiide gorko o wona celluɗo beele gorko ne neldamo kalis no heɓori o yeehe yangue taw haydara heɓanimo ƴeekiraɗo o kañum tinani Allah waɗi ñan yangue nde ɓe pini kam fof ɓe jeehi ƴeekiraɗo o kañum ko cowiɗo yahani yangue ene hedde galle he ha banum gorko noddi ɗum ne noddino ɗum calmodiri no mbaɗanno ene jewra ha juuri bandiraɗo gorko wi kore aɗa toppiti joom suudam kanko ƴeekiraɗo heɓiro wi min kay wona min foti toppitade joom suudu ma ko joom suudu ma foti toppitade o wiyala min ko min woni mawni mbimi ko ya toppito joom suudam ko ɗum woni ko wodanma toppito joom suudam bandiraɗo debbo heɓɓiti wimo hayso mboɗo toppitino joom suudu ma hande ko min sohli toppitede tawde ko min woni cowiɗo mboɗo woni reedu tedduno ko joom suudu ma foti toppitade o wiye hay sina woni cowiɗo kay kam aɗa selli joom suudu ma ko bandiraɗo debbo wi so tawi mboɗo selli kay anne kay joom suudu ma nde selli wala min kay joom suudam sellani o wi ko kewi bandiraɗo gorko wi an kam beela ala e galle he o wi ala mboɗo me galle he kay o wi holno gonirta galle he joom suudam sellani ha nawa hôpital ha waali toon walde toon yummumen fof waɗa perfusion ngaji ana tinani kanko bandiraɗo debbo o tinani ko kewi o wone jalde o wi bandiraɗo gorko wallahi sona debbo ma ne hanɗinma haydara o wondani min de mi tinani mo rafede te mi yaltani galle o mboɗomi ɗo kono kanko o tinani ko haala kalis o tagui joom suudu o wiide joom galle muɗum sellani beele joom galle o neldamo kalis so wonno tinirno ni ma wonno waɗiri masala hakkude debbo e debbo taw on tinani ndekete bandiraɗo gorko ɗum muusi ɗum wi ha mbiyama selli bandiraɗo debbo wi wallahi daro wondani minen gondi ɗo joni ɓe jeehi yangue galle kureji mabɓe ndekete bandiraɗo gorko o nanirani ɗum jaam bandiraɗo gorko o noddi toon joom suudu o duke e muɗum wi ɗum nde min joni ko ɗum heddi hakkude meɗen min sa sohlayam jawdi aɗa foti noddude mi kalna ham so mboɗo jogui mi waɗanma somi ala mi wasa waɗandema kono aɗa fiyami diluji aɗa wiyama wona celluɗo ka jahaɗo hôpital ha tampi ndekete haydara wonani o wi hol mbiɗomo noon min kay mi wonani celluɗo te ha yangue gue a waynakimi wadde fitti ko jaam fof woni hakkude amen nde bandiraɗo gorko winoma noon tan kanko ƴeekiraɗo o nanirani ɗum jaam o diru toon o ari o dirno ari o fayi yummakko yo famde banum ƴeeki ko woni koye bonnude hakkude makko e joom galle makko par ce que haalni joom galle makko o wona celluɗo omo selli ko diilo waɗanno haalni joom galle makko ko wino joom galle makko fof ko wona gonga ha joom galle makko nan waɗamo ɗo menacé noddimo kene laayi wadde ƴeekiraɗo woni koye bonnude hakkude mabɓe
te ƴeekiraaɗo Allah ne siidi wi kañum ko tinaani annda kono haala ka arde muɗum ni kañum ne ko noon jaabori sinno ni o tintinino ɗum gila adan ne waawi waɗde masalaha nde ɗum waɗi nde kanko yummiraaɗo o noddi afo woni bannoɗo hakkunde dewgal hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗi ɓe desa ɗon leegal o noddi ɗum ari o wi ngannda de caɗeele ko mbaɗi o hol ɗum o wi bani gorko de koko wadde joom suudu muɗum haa koko laawi o wi ko addi ɗum o wi addi ɗum de heere ko banɗo gorko diil o wi o wona celluɗo neldimo kaalis taw waɗirno ɗum ko préparation oɗo mariage payanoɗo joni noon dekete bane gorko noddi banum debbo haalni ɗum wi wona celluɗo woni gonɗe galle wi ala wona woodani omo selli joni noon so tawi en mbaɗani masalaha tan koɓe jogorɓe serde ne woni noon kanko afo debbo o noddi bandiraɗo gorko nde nodduno bandiraɗo gorko e wadde masalaha o wi bandiraɗo gorko faam miñi meɗen o koko juumi tan kono noon en wawi taw tinano mon e galle tawde galle one mawni kono o kaari wonani cellude par ce que min hanki nde rafade min hooram yummiraɗo o noddi kam ko minen jaadi hôpital ko minen coodi ordonnance uji ɗi fof no wirni no woodi ɓe kaali ɗum ɓe paari kanko mawniraɗo debbo afo o ngabbi dow o tawi toon miñiraɗo kumbajo o wi ɗum kaari miñam o wimo nam o wi ma jaafoɗa de o wi ko woni o wi wonko kaalmi kaaldum ɗum noon ko jokkere en ɗam nde tawno mbaɗa andi jikku bani meɗen gorko so naati caɗele wona jaltowo heen walla so naati fitin wona jaltowo heen te mbaɗa andi somi waɗira noon ne wawi serde joom suudu mum mbaɗmi fenani jokkore en ɗam kanko nde here ko mbiɗama oɗo ni selli ko o laayima heen ha mon waɗa ɗum menace o wi koɓe jogorɓe seedo yumum noddi kam haalni kam noddi ɗum waɗi témoignage am mbimi ɗum ene woodi mata gonɗa ka tinani kono wonani celluɗo mbaɗin ɗum noon ko masala hakkude mabɓe sona ɗum mbaɗa andi en mbawi seerde hen mbaɗa andi jikku makko kumbajo deƴƴi ha juuti o wimo hey o wi moƴƴi tawde kay ko fenani jokkore en ɗam eɗen kewiɗe enen haalpure ɓuuri gonga taƴo en ɗam hay sinno wona gonga kam ene nande gonga minne mam oppir ɗum noon mbaɗa andi noon jikku makko tawde ko ni kalnirɗen ma fewtu hakkude makko e joom suudu makko so renaki ma dañ caɗele hakkude men kono wawi wonde foof mom oppir noon beele hakkude mabɓe wasa bonde kubbajo o deƴƴiri noon ndekete caggal nde afo debbo wi noon no bandiraɗo gorko kanko debbo hankkandi o profiti hen o ƴetti téléphone makko o wi gorko wona yi ko mbiyanomani o yiiɗi ko bonnude hakkude meɗen o meeɗa yiddemi ay ko gonmi ko wonɗo e galle amen ko malgré woni koye galle babam kono ñande fof ko bonne ko mbaɗa dogam o yiɗat tan ko habde e am o yiɗat tan ko wadde kam provoqué komin tan dogatam bandiraɗo gorko jaggini ɗum banum debbo bandiraɗo debbo tinani fini ñalawma goto kuppi hakkude mumen so bandiraɗo debbo noddima o notta ɗum o natti noddude ɗum bandiraɗo debbo hankkandi waccako hoore muɗum ko cowiɗo deydi mum ko riksa kañum ne jokki e haaju muɗum Allah resi en rendi en ha bandiraɗo debbo o jibini nde jibinno kanko bandiraɗo gorko ummi caggal leydi kanko debbo hankkandi tawde oppi hankkandi jangde nde yahani haqqilo welani kamɓe fof ɓe paati Fuuta nde ɓe paatuno Fuuta o rewi hankkandi kanko bandiraɗo gorko comportement makko e bani ko debbo bandiraɗo debbo hay sinno ɓe jooɗi koye lahal so haali gauche tan o rewa droite waɗi ɗum provoqué yidde habde muɗum bandiraɗo debbo o faami wonko woni ɗon ene muñi ha ñande ñalawma goto kanko bandiraɗo gorko o filliti hankkandi fuste e bandiraɗo debbo o haaɓe muɗum o fii ɗum o ƴetti jambe o wi mo soppa ɗum ha anda hankkandi ko fittino mawɗo joli hen bandiraɗo debbo tawde hankkandi den taw Allah hokki ɗum jaam ha ɓiyum dañi 1 an ko ɗalduno e ɓi ko ɗalduno jinnanu mum en waɗa hon formation en waɗa ɗo formation e nder Dakar fillito hankkandi oppideɓe toon e galle o arti ɗo e nder Dakar fedditi dogde bone par ce que hankkandi o yiiɗi hankkandi ko fawde muɗum fitina mo ganduɗa hattanani ɗum te ko debbo ɗum ko debbo wawa hattande o yaltini ɗum galle bamum oppidimo e galle he nde ɗum waɗi nde noon mon fof ne andi no yummo waye ɓiɓɓe yummiraɗo o noon woyi wimo karama o winama o wi aɗano fusa galle ma o wimo karama o winama o wi aɗano tooña banen rawɓe ɓe mbiyanima haydara mbaɗanima haydara oɗo bandiraɗo debbo mon fof ne andi yidde mum ma mon fof ne andi korso mum ma so tawi wonko nantanɗa ɗum ka faama walla goɗɗum juɓɓide jodde e muɗum jewtuda e muɗum ɓuuri ɗiɗo fitinaji ɗi gaddata mon fof ne andi gila aɗan caggal leydi ha ko gartuɗa ko fof ko fitinaji ñande fof potama ko mona dogmama on hande lebbi tati ha waɗi bonne poɗɗo ni a wi aɗa waɗa ɗum hakkude yimɓe fof o yana yummiraɗo o bonniri ɗum nede kanko gorko yummiraɗo woyi ko mbiya noon haqqe hande dogata ladat haqqe o noon jaggimo kanko bandiraɗo gorko
o rutti o fayi caggal leydi omo jogi kayitaji makko omo liggorono o ronki liggade to wonno to ummi to no faati leydi wonde e nder Europe o tawi toon mawni ko afu mo jiidi mum e baaba on taw heɓi nationalité itti séjour mum tottimo omo liggoro eɓe gonde foyer kamɓe gonde e nder suudu gotor ha ñalawma goto jippi tan tawmo omo lelde joom suudu makko e nder Skype ɓe jewata debbo makko ni wiyamo banen rewɓe kay ko ni tan mbayi yumma kay ko ni tan waɗata ni kamɓe kay ko ni kamɓe kay ko ni kanko mawniraɗo gorko heɓɓito o wi joom suudu miñi ko gorko an upputaji en ɗam an rewe e koyngal joom suudam o tawɗa ko joom suudam ne wone galle he idima resede e ma won duuɓi 4 meeɗa fusde galle te meeɗa susde noddudemi wiyami bane debbo ko ni saka yumma ko ni an kala nde dawmi jippimi mami tawaɗa haalde joom galle ma aɗa wiya yumma ko ni banen rewɓe ko ni kumba amen o ndewnoɗa a waɗi feere a rindiniɓe ha yalti oppidimo e galle joni kadi aɗa ballo heddiɓe nde wino noon tan kanko gorko o wi mawniraɗo gorko hol sababu aɗa wiya joom suudam ko naafiki o wi par ce que ko naafiki o fusi galle o ummi o fi mawniraɗo gorko ɓe corodiri ɓe cippiri fo ayi fo aɗa serdiɓe nde serdunoɓe o wi hande mawniraɗo gorko ko gueɗe ɗiɗi ko mami nawimo hôpital walla mi nawimo prison mi fiére hami gañoma mi nawma hôpital walla mi nawma prison par ce que mami waɗa dénoncé ka lubbiɗo kayitaji ma yimɓe fof jene makko mbi beela ka kangaɗo sa waɗimo dénoncé an hoorema naata par ce que kayitaji ko an lubbi ɗumen ko an liggorto goɗɗo liggoraki ɗumen Allah waɗi yimɓe mbaɗi arrangé hakkude mabɓe mawniraɗo gorko hefti kayitaji muɗum o rutti leydi ndo wonno ndi o jooɗi toon on somo o faari kadi Belgique Europe fof o rendini o ronki o waaw Allah waɗi kadi mawniraɗo gorko oɗon woni afo o non ndeysaan ko neɗɗo laaɓtoriɗo kadi kañum jaggata jogui miñiɓe kadi goɗɗo nana kadi e leyɗele Amérique ɓe mbi tawde a ronki hankandi liggade aɗan ɗo e nder Europe ma won duuɓi ɗiɗi malgré aɗa jogui papier ji ma joni ar hoot Afrique sa hoodi Afrique min gudditanma toon place aɗa yeeya o arti ɗo ɓe godditanimo place o udditi place hay goto wiyani mo ñaata ma won hitande kadi o uddi o natti wawde dañde hayko sodani joom galle joom suudu o sabunde ko mawniraɓe ɓe e miñiraɗo so lewru maayi kañumen neldotamo fufde ko haqqe bandiraɓe rewɓe bandiraɗo debbo mo tooñi o ene wonde e jinnaɗo debbo mo musli ɓernde mum o tawno debbo o nana e galle he ene waɗa ko weeli ɗum soko wadde miñuken ɓe tan so tawi yummiraɗo o haali tan o wiyami an a ɓuurani yummaɓe so tawi ɓe ƴettimo yummaɓe tan ɓe ƴettete o wi noon yummiraɗo jibinɗo mo o fi gauche o fi droite haydara yahani Allah waɗi o nani ceernajo goto noon e nder Fuuta o nuli hon debbo o wi ɗum ya ƴewana kam beele wona banam debbo mo mbaddumi o on liggi kam par ce que nde min mbadduno nde o wino mami hoyte guila nden faade joni mi fi gauche mi fi droite mi ruttima Europe mboɗo jogui papier jam mi ronki dañde mi arti ɗo mi udditi place mi ronki on ari haalan ɗum ceerno o Allah waɗi ceerno o ne andidire bandiraɗo debbo o ceerno o wi ƴeekiraɗo waɗ enregistré ko kalami ko sahi kennama o waɗi enregistré o wimo o wi bani ko debbo mo wiyata en liggomo o wi on ala temps makko o wi kadi on liggotako innamade o wi kono ko wondi ko ɓuuri golle bonde o wondi ko kuddi e haqqe goho bandiraɗo debbo mo tooñi o wi wona toñeteɗo kadi ko toñi ɗum o tooñi ɗum ko kosam e enɗam haqqe mum yiyan ko heddi ko ɓuuri ko tidde ko jinnaɗo makko debbo mo woynato ma won duuɓi 3 hande omono woyno ɗum te tant que o ruttitaki o tuubi o dañata ko yiɗi ko on yeehi hennimo ɗum nde hennunomo ɗum o yeehi hippe koyɗe yummakko o tuubi o yummiraɗo yarlamo yummiraɗo yaafomo yummiraɗo wi min mi alanama haqqe goto alanama haqqe goto ko gonga noon am musni ɓerdam par ce que caggal nde bandiraɗo debbo kumbajo o wadde muɗum ha yalti kañum ari ga jokke golle muɗum Allah kadi hokki ɗum hen ndam nde tawno hankandi Allah udditi dami muɗum fof watti liggade no jogui hoore mum haydara mankiraka machallah woni debbo parnoɗo miñiraɓe woɗɓe wonɓe toon ɓenne ko ñande fof so tawi debbo o nadde makko nder suudu tan hande miña waɗi kaari o de salima hande liggade wi ko liggota ko janggo yo o jaggo fiya o jaggi koddaji mabɓe o fi ɗum ha o heeli junggo muɗum
o jaggi kon pendaji dewnoɗo e kumbo o fi ɗum kadi ha heli koyngal muɗum on ne safara on ha pari dogi ummi toon e Fouta ari tawri ga e mawnum kumbajo o ga e Dakar mondraɗo kumbajo ƴetti kadi waɗa ɗum e nder formation kañum ne woni janggude caggal mum fof noon nde yo e tuubune jinnaɗo wimo min komi jinnaɗo pilito komi jibinɗo jinnaɗo ko puniɗo ko gajjiɗo mon foni ande yummo ko ɓiɓɓe fof pote e muɗum kono noon min so tawi mboɗo wuuri guila e gurdam mam ko an fonno suurde miñiraɓe ma mboɗo miijotono hande hay so tawi min jiyaka min e bamma ma suur miñiraɓe ma mboɗo yiya guila e gurdam mam aɗa torkina miñiraɓe ma aɗa fiya ɓeeto aɗa ƴetto ɓeeto aɗa yaltina ɓeeto galle wona goto wona ɗiɗo woyi kay ko mbanmi sampullo kono ko mbanmi gurel fulɓe fof miñiraɓe ma fof torkinaɗe ɗumen oyi ɗum welara kam oyi ko ɗum woni ko muusi ɓerdam nde ko ɗum ɗo noon sa wawi uppude ɗum tan min kala ko mbannoɗa han mi yarlima mi yaafimama mi waynima ya rutto e golle ma o ruttiri e golle makko o rutti caggal leydi Allah waɗi o fuɗɗi hebde liggeyal seeɗa seeɗa o watti liggade Allah resi en reeni en taw debbo kam hankkadi ummitima toon kadi Fouta atti ga e galle bamum ga e Dakar o pi jangdono hankkadi ne jooɗi ga caggal no fusi toon galle mabɓe Fouta nde o ruttima e golle makko Allah waɗi o fuɗɗi dañde seeɗa seeɗa mo liggo hande o jooɗo janggo kono kam samori par ce que jinnaɗo o yaafimama jinnaɗo debbo o Allah resi en reeni en jinnaɗo gorko en hokkunomo terrain o mahi terrain o bandir miñiraɗo o woni gonɗo ko hedde étage o ene wonde mawniraɗo gonɗo Europe woni mo fiino ɓe ndendini o ronki wawde jokkide jokkiri gallo nde jokkino gallo guitti jinnaɗo men debbo o Fouta gartu ɗumen ɗo e bandiraɓe rewɓe heddiɓe mbaɗi ɗumen ɗo e nder Dakar guittimo kanko debbo woni kanko ne galle jinnaɓe makko gartirimo ɗon kamɓe fof yoɓe gonɗo ɗon gona e jaam eɓe gondi ɗon jamma jaam hendu ɓumɗo afu mabɓe debbo woni desanoɗo banggue goɗɗo o e leegal ɗon ngal on taw hankkandi Allah waɗi hakkude men joom galle muɗum haadi ɗon artine wona e galle he ene wonde sukaɓe muɗum kañum ne jogui place muɗum ene liggo kono noon kamɓe foof ha ɗo joni eɓe ƴetti juuɗe mabɓe ɓe ñooka e reedu mabɓe eɓen dewi caggal makko ɓe belno kono noon o fusi galle mabɓe Fouta ɗo joni kadi ɗo gonɗen oɗo dumono omono fusa galle mabɓe Dakar par ce que o wi ko hol sababu jinnaɗo debbo en ara ene wona ɗo e nder Dakar ene wona e galle ɓiɗɗo hol sababu bandiraɓe rewɓe ɓe ene gara ene gona e galle he ɗum ɗo noon o waɗata kono fusirnoɓe galle Fouta naɓe ceerta alay saago ɓe jalta galle Dakar o beele omo wawa hettude hakkude makko tan joom galle makko e nder galle e sukaɓe makko o wi hoɗo dow o luwa less ko ɗum woni ko haalata ñande fof galle so yeehi galle jinnama makko hande haal ɓureɓe noon mbi ma ɓurani famille a ñohota ɗumen so haali ɗum toon woda nantuɓe gara kalane ɓeegay ene ndiɓɓi kalane haydara eɓe goni ɗon eɓe goni ɗon bandiraɗo debbo kam kumbajo on kam hankkandi daɗi woni no mbirumi ni heeɓi moyeji mum nana jogui galle muɗum haydara mankiraka o yiyata ɗum ko saaha ha saaha aɗa juurade jinnaɗo mum addu ko foti addude so paari yaah kono noon afo o nane galle he e miñiraɓe wonɓe nane nder galle he miñiraɓe hen goto resonoko wijo foof o nano ko yennude ɗum ka kiiraɗo ko ni mbaɗa ko ni mbatuɗa joni noon afo debbo o woni bannoɗo hakkude mabɓe o kadi baɗannoɗo suturraji foof beele yo hedde dewgal o joni ko on o balli on o waɗi feere o tappisi ɗum hakkude makko e sukaɓe mum dillata so sukaɓe mum mbadde sukaɓe makko o nodda gorko o wi ɗum ɓiɓɓe ɓe kaari ko ni mbaɗata ɓiɓɓam o haaɓe muɗum haw rendi ɗum e banum gorko ha banum gorko kadi noddu ɗum wi ɗum yo yaltu galle noddu no wi yo yaltu galle nde bandiraɗo gorko noddi jinnaɗum debbo wi ne waɗa ɗum expliqué haala ka no yaari o wi so ɗum muusima an hoorema rewe makko ɗum noon mon fof ne andi ko hunde musde nde wino yumiraɗo o rewa makko yumiraɗo o wimo min hay sa yaltini kam galle ma mi yaltata ko ɗo mayammi so tawi ko ɗum woni feere debbo o wona jaltowo ɗo par ce que nde tampane ma nde hay goto tawaka a yaltini noon bane debbo goto Allah hokki ɗum suturo Allah fawi ɗum dow ma hande aɗa andi moyeji ɗi joguiɗi an hoorema ala ɗumen a wi aɗa hoyna bandiraɓe rewɓe heddiɓe a wino a tuubi a ruttitima joni kadi ko afo debbo mo ganduɗa kañum tan rewe ma on ganduɗa nde musno nde mettuno no kañum yita sarama on mo ponnoɗa suurde mo ponnoɗa tawde e bedda potta ɗum gartira ɗum e nder galle ma ko on mbiyata hande aɗa yaltini ɗum kañum sukaɓe muɗum ɗiɗo sabamde joom suudu ma ƴewta ko mbatta ko o yumiraɗo ko mbimami ko ɗum ko mbimami a welete keddoɗa e galle he
muña so tawi mettima ko jaltinmi miñam debbo o galle ko mettima ande ndewa e makko yummiraɗo wima Allah jarama a jarama kono galle o min kam yaltata ɗum joni noon hande miñi ko debbo e hoore mum kañum suka mum jalti nan yeehi en luwoy sabam debbo ɗum noon ko hunde musde sabu ɗum min nde famille o jooɗi haalni kam oɗo histoire wona kadi lowdi tan nde ganduɗa ko fippida haala ala koko wuura min hooram ɗum muusi kam nde tawno neɗɗo so tawi a yiiɗi famande bande tan a ƴeewaɗe hoore ma kadi aduna ko meere sa en gaddi nde ɗo toɓɓere noon ko hollidde aduna o ko beele yimɓe ne mballa yimɓe waajade oɗo debbo oɗo gorko kadi e namdal beele oɗo gorko en andi ɗo fawi koyngal mum ɗo walla beele oɗo gorko ko wondi ko teyade beele yiddema debbo ma ene jaranma sertude e bannen rewɓe fof hande hay bandira debbo goto heddoraka beele yiddema debbo ene jaranma hay jinnaɗo ma debbo tampuɗo e ma lebbi 9 e reedu tampe ma jamma ngati were renma ndiyam e jeygol rena jangde ma ha mawna ɗannuɗa daña jiya debbo jiɗa ɗum ndesa ɗum kadi debbo mo ganduɗa kañum banno hakkude moɗon ene jaranma wiide aɗa serta e jinnaɗo ma debbo sa e kala saaha aɗa haalde mum haaluji pewani walla aɗa waɗa ɗum baɗe ɗe pewani beele oɗo debbo ko waɗata ko ma jigmo nde tawno haal pour en mbi kalmo taƴi en ɗam tajje hen mo jokki en ɗam fof jokkide hen debbo ne foti wonde mesalal ñoota beele debbo ne foti wonde lamset ene taƴa oɗo philosophie noon mbaɗa andi mo oɗo debbo jogui rewɓe hewɓe ne jogui ɗum kono yoɓe tinno yoɓe goppu nde tawno so tawi are galle a wi aɗa yiiɗi fandinde joom galle ma kono ala fof no pandinirta joom galle ma pour an sona sendu ɗum e bandumen rewɓe sendu ɗum e jinna mum keddoɗa ɗum an goto sa heddude men mum wona kone nafa ma nde tawno gonduɗo e kuddi wa nafde hoore mum saha nafa jumsuɗo mum safa nafa ɓiɓɓe muɗum an debbo garɗo sendude ɗum e famille mum oni beele an ɗum ene naftama walla ne nafta ɓesgu ma mboɗo heewi wiide debbo jibinɗo en foti rentade par ce que tawi a rentaki tan artat koye ɓesgu ma wadde noon rewɓe ndentu rewɓe ndentu rewɓe ndentu dewgal min wonɗo yettoto sa ari ha hankandi a wawa muñje e koreji joom galle ma ha ñagoɗa dande ceera e joomum jaaha ɓuuri wiide aɗa sendu ɗum joomum en sawno sa sendu ɗum joomum en tan ko caɗele dañata ɗum noon eɗen gandi ko dokkanoɗen hojumuji kuuɓi ko arnode addande bandiraɓe en ndiɗo lowdi ganduɗa yurmininde hamnide kono kadi wuurande e yidde kadi waajade kala wonnoɓe e ngal ɗo koyngal walla wonnoɓe e ɗeɗo golle walla wonnoɓe e ɗeɗo peeje yo tinno goppa par ce que heewi ko neɗɗo yiyen waɗa no boni heɓa hen ndam cikka oɗon ndam ene juura an mbiya darami rewa e ngal ɗon koyngal tawde oɗo debbo waɗirino ni ha heeɓi joom galle muɗum fandini galle muɗum fandini joom galle mum dara minne mi rewa ɗon mi serna minnene hakkude joom gallam e famille muɗum beele mbaɗa fandini joom gallam tinnoɗe oto mbaɗen noon tawno aduna ko gasi ha laaɓi kadi ngal mo rewi aduna so renaki ɗo terorto o moƴƴani ko jokkere en ɗam ko waɗani wona tajji en ɗam waɗata ɗum wadde noon ko arnode addande bandiraɓe ndiɗo lowdi musde hamnide e wiide kadi bandiraɓe ɓe so wiyama debbo Africa tan kala ko faati e banggue kala ko nawori debbo eɗen gadda ɗum ɗo kala kadi joguiɗo toɓɓere walla loodi wandi ni ene wawi jokkodirde men e numéro men commercial o 77 980 33 39 min gaddu ɗo gaddanen bandiraɓe ɓe mbawa kadi yiidu ɗum kadi mbawa kadi waajade joomum guila e commentaire uji he kadi mon fof wawa addande hen yimɓe yiyande muɗum e solution holko mbajotoɗon oɗo gorko holko mbajoton oɗo debbo beele oɗo gorko heddoto e oɗo debbo tan ene fusa ɗum ene serda ɗum famille muɗum walla beele oɗo debbo kankone o jokkat e ndeɗo oɗo jikku mo woni tan o sikka o dañata hen ndam tawde o waɗino ɗum gotol jiguima o watta ɗum kadi lawol gongol beele ne jigam walla foti ko ruttitade nde tawno ko mbiyata ko dawde bongol welani kono ne wemtina kono nafata neɗɗo ruttitade gila ko law guila ɓuurani bonirede tawno wonno mbiɗen ni debbo jibinɗo ene foti rentade wonko mbatta e bonande
ene cigma yaha artoya e ɓesguma ɗum ɗon noon Allah jarama on jarama ko ɗum ɗon woni toɓɓere nde gaddannomi on eɗen mbiya kadi en dokki bandiraɓe kadi rendu fou kadi émission goɗɗo inchallah taw kadi koye émission Debbo Africa taw kadi eɗen gadda ɗo kadi invité goɗɗo jottuɗen muɗum walla kadi toɓɓere wande ni kadi gaddanen ɗum bandiraɓeɓe kala kadi ko feewe haala he ko Allah subahanahu wa taala o ko ngakki fof ko enen kono wonano ko ɓurani meɗen wonno mbiɗen ni joɗirɗen ɗo han joɗen ɗon ko bandiraɓe kala ko neɗɗo addani men ko ganduɗa aɗen pooti haalde men gar kaal taw en kalani inde wuuro mum en kalani kadi inde baɗɗo o ala kalten ko fee baɗɗo o beele bandiraɓe en mbawa heɓde ɗum mon foof wawa naftorade ɗum mon foti wawa wajurade ɗum mon foof kadi poɗɗo wawde hen kadi wajade joomum wajuroɗo hen joomum ko fawi hen fo Allah subahanahu wa taala o ko ngakken fof ko enen kono wonano ko ɓurani meɗen kewɗon wiide ni jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoltan duume men Allah jarama on jarama Soko plena animal mon Rewɓe Africa Hayo yam yo Hayo yam ye Hayo yam yo Hayo yam ye Hayo yam Rewɓe Africa